Ko hiɗuɗaa laamu wo, ko hiɗuɗaa yo jamaa on tawte fenaande wo, ko si tawi ɗa mari cellal maaɗa ngal. Mi anndaani ni jamaa Lagine, si tawi Mamadi no anndude ko woni feƴƴude e ndi leydi. Mi anndaa few. Mi wowluno min ni Mamadi o perdi contrôle makko. Parce que jooni, ɗin suuti ɗatal ngal ɓe jogitii ngal. Ɗee balɗe feƴƴuɗe ɗon, mi inni ɓe mari problème. Hiɓe mari problème. E kadi ko ɓe fokkitini ko hiɓe anndi ɓe jooɗotaako ɓe ƴomminoto. Jooni, on yii Amara Camara, o debbo mo wondi e muɗum, o debbo mo immini o mission maɓɓe, yawgol o trafic, yawgol ɓay debbo on hewti Belgique, ko aéroport Belgique, ko ɗon ɓe nangi debbo on avec 150 000 euros. On 150 000 euros ɗo, anndite noon kadi 10 000 euros kala ɗum ko 100 millions francs Guinée. Fewndo ɗo nini leydi ndi no satti. En alaa courant, en alaa réseau, en alaa hay laawi, en alaa hay ndiyan laaɓuɗam. Hi, jooni an a gooto nanngideɗaa e 150 000 euros. Ɓay ɓe nanngidii mo on 150 000 euros ɗon Belgique, ko aéroport, on debbo mo Amara Camara immini waɗugol o trafic maɓɓe, e on poudre mo ɓe nanngidi e muɗum, e on or mo ɓe nanngidi e muɗum, ɓe soki debbo on 6 mois. Debbo on, ɓay ɓe accitii mo, tawi debbo on no seytini, o hilti Lagine. Si ɗo yiɗi ƴettitira yewtere nde sama kala. Ɓay debbo on arti, tawi debbo on no seytini. Pour kalmugol debbo on, Amara Camara ko villa. Mi anndaa yeeteede 3 milliards francs Guinée, lambanji, ɓe udditani, o ƴetti debbo, o hokki debbo on. Fii tun yo ɓernde makko nden jippo, fii wata o seytin. O jonni mo kadi bague de mariage fii jombugol on debbo. Annditee non nii nii fewndo ka fewndo nden ɗo. Wata on yeggutude Foniké Menguè no nanngagoy, Billo Ba no nanngagoy, Marwan Camara ɓiɓɓe makko ɓe no faalaa moyudegoy. Wata on yeggutude président Aliou Ba no ko kaso goy nii nii. An non a gooto nanngeɗaa e 150 000 euros. Sokeɗaa, ɓay ɓe soki on debbo, o arti, Amara jonni mo villa lamba jeeteɗo, mi anndaa ko 3 milliards, ka ko 2 milliards 500 millions. On villa ɗon kadi, o jonni mo bague de mariage. Nden ñande mum, tawi élément ɓe ka force spéciale, nden ñande mum fop tawno ton. Nden, ndaare vidéo ɗo, on yi'al photo Amara Camara, sabu on fête mo ɓe wonno waɗde ɗon, on bague de mariage mo Amara jonnuno on debbo. O jonni mo ɗen galle yeeteɗe milliardji franc Guinée. Wata on yeggutu fewndo ka fewnduɗen ɗo, leydi meɗen ndin. Ɓe jaɓaali immaade, ɓe waɗi sélection maɓɓe on, ɓe waɗay investiture maɓɓe on le 17. Ɓe décidi coûte que coûte, kala dariiɗo yeeso maɓɓe ɓe élimine mo. To yeggutu Nene Usu neeɓaali ko nannga. Jama uddite hakkilleeji mooɗon, ka on anndaa ko woni fewndi ka leydi meɗen. Nii nii fewndo ka fewnduɗen ɗo, ɓe senndiray kaññe, on tuma nden ñande nde feƴƴuno, tawi Mouctar Kaba no nder ton. Mouctar Kaba e élément ɓe makko ɓen tawi ɓe ka nder ton. Lambanji nden ñande mum. Ɓe waɗi ngon feeto maɓɓe ngo ɓe feti ɗon. Ɓe senndiri or was tawi hara ko gâteau ɓe on senndiri. Ene jama, onon on alaa wuttude, on alaa faamude kon kon feƴƴude ka leydi meɗen. Ko clan on seeɗa ni na jooɗi ɗo, ɓe braqué un pays riche, ɓe décidi kadi ɓe accitata, ɓe profite ɗo, ɓe faalaka yawde. 150 000 euros. Hakkunde mooɗon e Allah, 150 000 euros. Vérifié moƴƴa ndaaron ko men on ko wolande. Fewndo ka fewnduɗen ɗo, clan on seeɗa ni na jooɗi e hoore leydi ndi, ɓe faalaka yiwde. Haray ko noon. Jama on fof no duwa immaade. No daroo, daditoo. Fii ɗi bandiji no ɗi yiwra e hoore meɗen. Parce que ɓee ɗo ko intérêt maɓɓe tun. Ko cuuɗi ɗi ɓe woni darnude. Ɓe soodi cuuɗi Europe partout. Ɓe soodi cuuɗi Europe partout. Américain haalaka. Ɗon suti Mamadi Doumbouya ko Thomas Destri yaltinani en ɗo. Château mo woni darnude e nder France. Ene ɗum ɗo hulɓinanaaki en. Wonaa wowlugol tun. Immoɗen en fof meɗen pour mettre un terme définitif à Mamadi. Ɗon suti goɗɗo ko yiɗi laamu wogu ko si tawi ɗa wari cellal ma ngal. Si tawi alaa cellal maɗa ngal, a fus a haajetaake. Awa fewndo ɗo fof no anndi état santé Mamadi Doumbouya o. Hannde ko ni puusude ɗe peeñe ɗo, ko Amara Camara e Idi Amin e Bala Samoura e Mouctar Kaba, ko ɓe woni hannde waɗugol naafigiyaagal ɗo, immina ko mazo en, c'est quand même si nanngoya yimɓe ko ɓe nanngoy wo. Vraiment, c'est dommage dans notre pays. Ko won ko feƴƴude ni ni. Fof no anndi. Ndaare, 2024, plus de 147 millions de tonnes de bauxite exploitées par la junte militaire. 2020, plus de 200 et quelques millions. 2026, si tawi ɓe jooɗi ko laɓi, ɗon anndi ko combien de millions de bauxite ɓe exploitata ɗon? Annditaake. De ine Simandou hewti ɗo, ta Lagine caabi. Lagine haray hannde kadi alaa ko fuɗɗite. On say ko ministre ɓe ɓen immoto lanndo citoyen ɓe ɓen service, coggu e transport. Ɗon suti goy ni ni. Ɗon suti hay ni ni. Hiɓe arde ɓe ɓittina jamaa on, ɓe lanndo ɓe mbuuɗi. Ɓe ara kadi ɓe fusa butikaaji yimɓe ɓen, waste hara na yimɓe ɓe woni fusande. Jamaa wattane yila moƴƴa. L'heure est grave. Immoɗen, daroɗen, daditoɗen. Anndi ton wonaa kammu ngun seekoto maleykaaji ni jippo walli ton. Ko enen wallata hoore meɗen. Ko enen immoto wallito hoore meɗen fii no hettude leydi meɗen ndi.